بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe fulɓe bandiraɓe leñol mi salmini on mi juurima on mbeɗa wiya moƴƴere Allah yo won e dendagal kala leñol ngol fof. Vidéo oɗo noon ko vidéo daɓɓo tan mbaɗanmi ɗum nde wonno wonko joli won waaji gooto jahowo e réseaux sociaux ene wiya ko kañum woni Cheikh Oumar ɓi Ceerno Bachir omo wiya yimɓe yo nirdumo kaalisaji, omo wiya omo dabo yimɓe, omo wiya omo wila yimɓe, omo ferka yimɓe. ɗum ɗon ko ɗum fenande. Cheikh Oumar Ceerno Bachir gollirta noon waɗirta noon. ɗum noon ko yidde laɓɓinde tan hade yimɓe hewɓe boomede heen ngam ɓe wonɓe fuɗɗi boomde heen. woni heen ene jiɗimi yidde ene ɓurti o nodda ɗumen ɓe heen mbiya hayyo min de min mbami yidde ceerno Cheikh Oumar Ceerno Bachir ni noddi kam téléphone o ferka ɗumen o haalna ɗumen ko woodani. Eywa ɗum ɗon noon min mi yiɗa ɗum e leñol men fulɓe ene puunte. Mbimi noon yomi waɗ vidéo mo ngannduɗa alhamdulillahi firtat ɗum hande noon o yanoyi e neɗɗo men giɗo men sehil men Ibrahima Kane Katante leñol. on no andi kam on noon alhamdulillahi rabbil alamina andinimo o wona ɓi Ceerno Bachir. O wi ala ana anda komi ɓi Ceerno Bachir kono ko miine Ceerno Cheikh jiidi baaba gooto. on andinimo Ceerno Cheikh ala ɓiɗɗo baaba mo jiidi baaba gooto. O wi eyi a famani ko baabiraɓe amen jiidi yumma e baaba, penade kam aɗa andi ko ɗon tuggi. ɗum noon mbeɗa wiya kala nodduɗo on wi on ko Ceerno Cheikh, eywa ngande koye mon oto hay goto tottu mbuuɗu mum, oto hay goto tottu kalis mum. yimɓe ɓe joni hande zamanu o komo bonɗo. so yimɓe nganndi yimɓe ne jiɗi neɗɗo tan nde wat ɗon ene bonna bonna nguru joomum, ene bonna ene pewna kañum en haajuji mum. ɗum noon ko Cheikh Oumar giɗo mon sehil mon Cheikh Oumar Ceerno Bachir yinno laɓɓinde tan ko kewi ko. Ibrahima Kane annene Allah jarama jarama ne nannguɗamo par ce que so nanngama no wawi continuirde ni tan no laya omo wara heen yimɓe par ce que won heen puɗɗiɓe tottudemo kaalisaji mumen wiya omo dabo ɗumen. ɗum noon wona min Ceerno Cheikh Oumar Ceerno Bachir ko o wona kaalowo no yaha ene wiya ko min woni Cheikh Oumar Ceerno Bachir. Cheikh Oumar Ceerno Bachir watta ɗum hande watta ɗum janngo. mbeɗa jogiiɗo nanmi ha heewi mi daña ha heewa ko wona yaade e miskineɓe Allah waaɓe no am mbeɗa tampina ɗumen. mi yahani ɓe ponmi yaade ɓe bon pour dañde ɗum